Gasi sanne, banndiraaɓe. Caggal en njetti Allah, en njuuli e Annabi sallallahu alayhi wa sallam. En mbi'i, "Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli." Joonde jam jooɗaama. Nde hitaande katin ana wi'ee l'an 2009. Min Boakary Hammadoun Farana. Min jooɗii yeeso Samba Saada Gangi. Samba Saate Saɗɗa. Saate Kolndam. Saate Koyeram suudu baaba. Samba mo wondude e muɗum wona wondude e mbeelu. Mi haalaniima mbiimi mbeelu maaɗa so a jooɗike jooɗoto. So a immike rewan e ma, kono so a fiyaama jinngata. Gannge Bari. Mi wi'iino on dadol furngol a yiiraali faa ɓuru. Ñande kiiriire njalti, an de jogake. Banndiraaɓe, nde joonde, mi jooɗanike ɗum Samba Saada Gangi, hitaande l'an 2009. Miɗen ngadda yiituma wuuri mo min mboowno waddude o. Boakary Hammadoun Farana. Mi haalani on ko ɓooyi, mbimi hoddu wela, buuba wela, sirenu wela. Alaa ko weli e addunya, fay huunde wela e addunya so wonaa yiɗi tan. Neɗɗo ko njiɗɗa ko welete, ko a yiɗa ko so weli addunya o kala welataama, banndiraaɓe. Yiɗi ne fuɗɗaali e meɗen. Yiɗi ana hecci en kala. Sinno wonaano yiɗi, hay huunde tagetaake e addunya. Yiɗi hoɗum? Batte yidde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. Hade am fuɗɗaade kaseti o, miɗo jooɗodii e giɗo. Ana jooɗii ɗo sera am ɗo, miɗo sooynoo ɗum. Ifira Ba Huseyni Mammadu mo Gangil o. Miɗo sooynoo Ifira ana jooɗii. O ne kasim e yiɗɓe ɓe jeya. Mi haalaniima mbiimi pettoowo bolon tampaay, supporter o ɓuri tampude. Samba Saada Gangi wiimi jooɗo mi haala taariihi taaniraaɓe kedde jamɗe ɓe ngana taaniraaɓe kedde jale ɗe. Hoɗum woni pullo? Hoɗum pullo nafata? Hoɗum woni ɓural pullo e martaba pullo? Joonde hannde, ɓiɓɓe fulɓe, Fuuta Kiindi, Fuuta Tooro, Fuuta Maasina, Fuuta Jalo. Ɓiɓɓe fulɓe fuu njooɗiimi joonde muɗum en jooni hannde. En puɗɗan tuggude Njammi Jaara, Njaaɓi Jaara e Jaaɓal Gandega. Hannde histoire muɗum woni ko ngaddanɗen en. Batte faa ɓiɓɓe fulɓe keɗo hanki muɗumen. Wata neɗɗo hoolo tiitir muɗum ko wona ɗemngal mum. Sa a hoolike tiitir ma ko wona ɗemngal maɗa, a bonni hoore maɗa. Neɗɗo wala ɓural caggal ɗemngal mum. Neɗɗo wala martaba caggal ɗemngal muɗum tan, banndiraaɓe fulɓe. Cosaan men hanki, hannde e dow joonde sifaaji ilo yala ɗi jaaƴe. E joonde muɗum njooɗiɗen muusuuji ɗiɗi mbi'ino ana njaha hajju. Wooturu ndu saami e caakuru liɗɗi, wooturu ndu saami e saakiti. Ko nanngirtee liɗɗi ko, minen mbiyata bubbol. Zaamndu e bubbol ndu waɗi ñeew. Ndu to wi kori jam, o wi aduna o fuu jiiɓike, o wiya feni. Aan aduna muɗum jiiɓi. Min ka hajju am feewi. Cosaan innde ilo yala ɗi jaaƴe. Ilo yala ɗi jaaƴe. Wi'aama il Misira woni ko o inndirano. Gilla nde fulɓe ngonnono hanki powle maayo Misira. Aɗa anndi neɗɗo fuu mo njiiɗa, won ko o inndira, won mo o inndira. Ɓiɗɗo jibinaaɗo e addinya fu, won mo o inndira. Ila yalaɗi jaaƴe, cosaan makko o, cosaan innde nde, e iil Misira o woni ko itta gilla hanki. Gilla nde Fulɓe perno e powle maayo Misira. Nde ɓe immoto ton, kamɓe Fulɓe Niil Misira, ɓe ɓaari e hiirnaange. Ɓe ndewi Sudan, Samba. Ɓe ngari nokku ɗo wiyetee Tchad, Fulɓe. Ɓe ndewi nokku ɗo wiyetee Niger, Fulɓe. Ɓe ummi ton, heen gootel heen fuu ana jogii ko ɓe ngolli. Heen nokku ɗo ɓe koɗi fuu ana jogii ɗon ko ɓe pewni. Wanaa hono ɓe ngari tan, ɓe koɗi tan, ɓe njehi tan. Ɗo ɓe ngari fuu won ko ɓe pewni. Haa hannde ana heddii Fulɓe feewnooɓe. Ɓe iwi Niger, ɓe ngari nokku ɗo wiyetee Morok, Marok. Nde ɓe iwnoo Marok, ɓe naati e leydi Muritani. Ɓe immii leydi Muritani, ɓe naati e hannde ɗo wiyetee Maali. Ndeen Maali alaano, ndeen ka leydi ndi Sudan tan wiyetenoo. Hannde noon, ene innditiree Mali no yimɓe keɓirta so paamata. Haa ɓe naati e Njemmi Jaara. Ɓe ndonti diwle. Njemmi Jaara e Jaaɓal Ganndeega, ɗo won ɗo ɓe ndonti diwle kamɓe Fulɓe. Jaaɓal Ganndeega ɗo, Samba, ko ɗoon cefe maɓɓe ooranno. Heen kadi nayi maɓɓe njoftatno. Ɗo Jaaɓal Ganndeega ɗo, nokku wiyetee noon. Hannde a anndan ko woni ilo. A anndan holi gonɗo ilo. E hoko woni pullo. Samba, ko kaalanmaami fuu, mi haalaniima, mbiimi so Allah jaɓii, e nguurndam meɗen fay huunde suuɗotaako e Fulɓe. Seeɗa seeɗa njaareten, ɓe mbii dooño hoɗum waɗi aɗa yaara seese seese. O wii o yii dogannooɗo fuu so tampii seese yaarata. Ɗum ne kanko ne o yaaran seese. So dogooɓe ɓe tampii ngara tawa mo ɗon ɓe njaaƴa, ɓe njaada. Ɗo Njammi Jaara, ɗo Njammi Jaara ɗo, ɗoon waɗiino innde to banngal Fulɓe. Sabi daabaaji ana moƴƴannoo ɗon. Cefe ana nguurannoo ɗon, ɗo Njammi Jaara ɗo. Njaaɓi ki, Njaaɓi Jaara ki, gilla eki famɗi, ilo hoɗi ɗon, ɓe koddi ɗon e Fulɓe heewɓe, e jaañeli, e kañum e leƴƴi. Kanko ilo o, ndeen eɓe mbiyannoo mo Arɗo Galo Jaalaalo. Omo jogii nagge, nagge nge ana wiyee Buulel Ilo. Buulel Ilo, Fulɓe fuu ndeenti. So kawri, so ne'i nagge nge, nagge wuule. Nagge nge, ɓe ñeemtini aadaaji maɓɓe hanki. Gilla ndeen, eɗen anndi Fulɓe ana aadori ne'ude nayi. Eɓe njogii aadaaji muɗum gilla e perguuji Misira hanki. Ɓe ne'i ɗon Buulel Ilo. Ilo o yo jom jawdi, o neɗɗo galo mawɗo. Ɗoon kadin, ɗoon woni ɗo ɓe penti, ɓe peewnani mo leeɓol ana wiyee Fantan. Ɗo Jaaɓal Ganndeega ɗo, ɗoon Fantan hoɗanoo, ɗoon fuɗɗi arande. Kamɓe Fulɓe ɓe eɓe ndeenti, eɓe nehi nagge nge, nagge nge ana wiyee Buulel Ilo, Samba. Eɓe ngaɗani nagge nge tafaraare, daangol e daande. Tafaraare nde, ɗum woni daangol ngol, ana wa'i hono no paamirton, sabi fulfulde wonaa gootum. Ana ñemtinee hono no ngaɗani tan, ana feɗee, ana waɗee e daande. Nayi. Ɗum yo golleeji yimɓe cosaan. Daabaaji ne'eteeɗi Ana ngaɗane ɓoggol e daande, tawa ɓoggol ngol ana jogii hinere tonngeteende. Tawa ɓoggol ngol kasin yo ɓoggol nguru noon. Eɓe keewi waɗde ɗum huulde, eɓe kaɗa ngaɗane nagge nge huulde. Eɓe mbiya ɗum buulel ilo. Nagge nge, nge fiyetaake. Nagge nge, nge duroyta, ɗum woni nge aynoyta. Nagge nge, e ley wuro tan wuuri, yimɓe fuu ana anndi nge. So nge naati e nokku, nge riiwetaake. E nge jogii waɗa noon, kannge nagge nge, nge fiiretaake unugal. Ɗum wonno waɗa nagge nge. E nge ɗo wuro ɗo, wuro ngo waɗi martaba sanne. Njaaɓi ki mawni. Wiidi ni, innde fulɓe ɓe, nokku o yo nokku mo huɗo moƴƴata. Nayi ana nguura ɗon, nokku o ana neeni, nokku o jaɓɓike fulɓe sanne. Waɗi dillere mawnde. Ɗo njaaɓi ki ɗo, nayi ana kaɓɓeteno ley njaaɓi ki. Daalli daalli, ɗum woni dambi dambi ɗo ɓiɓɓe ñabbi, won wiyooɓe ɗum gooleeje, ɗo kaɓɓeteno. So weeti beete, eɓe njogii gure gure e seraaji nokku ɗo wiyetee Jaara ɗo. E banngeeji e tatteeji, so fini subaka, kamɓe fulɓe ɓe, ɓe immoto e gureeje cewɗe, ɓe ngara ɓe nootito nokku ɗo Jaara ɗo. Ɓe ngara jaaɓal Ganndeega. So ɓe ngari ɗo jaaɓal Ganndeega ɗo, jaaɓal ngal, kamɓe fuu ɗoon ɓe ñallata sukaaɓe jokolɓe ana ngara ɗoon, ana ngaɗa ɗoon cokki, wambaaɓe ana kaala, ana ndokke jawɗeele, fulɓe rewɓe ana ngara ana cippa ɗoon kosam. Nde weeti subaka fuu, fulɓe iwa e gure seraaji. Ɓe ngara e nokku o, ɓe ngara ɓe ñalla ɗoon faa hiira, so hiiri kiikiiɗe ɓe njoftoya. Ni wonno nguurndam maɓɓe. Nokku kanko ila yalla ɗi jaaƴe o, nokku o ɓe ngoni ɗoon kamɓe fulɓe ɓe. Ɓe nguuri ɗoon. Jawɗeele moƴƴi. Leydi ndi weli. Faa ɓe cikki ɓe. On nokku faa yimɓe ɓe ana cikka on wakkati tawan mayde wala. Nagge nge ana yaayaana hakkunde fulɓe ɓe. Kamɓe fuu eɓe anndi waɗa nagge nge. Eɓe anndi ko mettata nagge nge. Eɓe njeertina. Jibinaaɗo fuu holle ɗo. Ngeeɗo nagge, so nge naywi, nge yeeye, walla nge sootte, walla nge daña no nge waɗana, no nge waɗana fuu won nge waɗe ɗon kasi. Kono tawa ko nagge wuule, ana innira buulel ilo. Aa, banndiraaɓe, ɗo ɓe mbiyatno njammi Jaara, jaaɓal sippooɓe. Ɗum woni njaaɓi Jaara, jaaɓal sippooɓe. Ɓe inndiri ɗon Fuuta Kiindi. Noon ɓe mbiyatno nokku o. Ɓe inndiri ɗum Fuuta mo ɓe njoppuno caggal maɓɓe o, ɗo ɓe ngari fuu ɓe inndiran Fuuta. Ɓe mbiya minen Fuutankooɓe. Fuuta Maasina heen. Fuuta Tooro ndeen. Fuuta Jalo fuu won ko waɗi ɗum. Fuu ɗoon honno initortooɓe nokkuuji ɗi fuu, oon wakkati ɗoon ɓe koɗi. Nagge ngee noon, won debbo gooto, nokku o ana wiyee Kerdi. Kerdi ɗo, ɗoon woni ɗo ilo yala ɗi jaaƴe leli. Subaka gooto, debbo gooto, jamma aljuma, debbo mawɗo, innde makko ana annda ka taariki suuɗete. Taariki kasin yo sutura Allah. Innde debbo o noon ana winndi e deftere, innde makko ana annda. Minen kam min cuurtata neɗɗo. Debbo mawɗo gooto tan, subaka gooto, fini beede tan, o fiiri nagge nge unugal. Nde o fiiri nagge nge unugal e hejjere jamma, buulel ilo dilli. Nayi ndiri. Oɗo jamma aljuma fulɓe njeggitata ɗum abada. Kori jam ko waɗi? Nayi njalti wuro Jaara. Njalti jaaɓal Ganndeega. Nayi naati ladde Allah jeere nde. Ɓe ndewi e nayi faa ɓe tampi. Nayi ɗi njehi naatoyi e weendu ilo. Nde ɓe njetti, nde nayi ɗi njetti weendu ilo ɗo, ɗoon woni ɗo ɗi njooli. Fulɓe winndooɓe taarikhi ana mbiya, waɗi duuɓi 100 limti limtinɗe. Jamma aljumaare fuu, yimɓe ana njiyatno gallaaɗe. ɗum woni luwe nayi ɗo weendu ilo ɗo. Ɗo feto ilo ɗo, ɗon woni ɗo ilo yalaɗe jaaƴe leli. Nayi ɗi njooli, caggal muɗum ilo juutaali balɗe. Hakkunde ilo e jibineede Annabi Iisa, jibineede Annabi Iisa, ɓe mbi ana hecciri jibineede ilo yalaɗi jaaƴe duuɓi 1000 e kañum en ndungu gooto. Jibineede ilo yalaɗi jaaƴe hecciri Annabi Iisa hecciri jibineede ilo. Subhanallah, njaafoɗon. Annabi Iisa jibineede mum ana hecciri jibineede ilo yalaɗi jaaƴe duuɓi 1000 e kañum e ndungu gooto. On wakkati gila nagge nge yooloyi, yooro naati. Worɓe carondiri. Huɗo watti yoorde. Ƴiwoole natti heɓeede no keɓirteno arande. Yimɓe ɓe fuu ngatti ferde gooto gooto. Gooto fuu ana ndaartoya ɗo wuuri. Eɓe abbiti huɗo. Ɓe njehi faa njottoyi Fuuta Tooro. Ɓe koɗi nokku ɗo wiyetee Jeeri. Ɓe adii hoɗde. Ɓee ga, so ceeɗu yottike, ɗum woni maasinankooɓe ɓe. So ceeɗu yottike, nayi ɗi eɓe aadondiri e ɓaleeɓe, ɗum woni seɓɓe. Sabi hannde, hannde, Samba Saada Gangi, ɗo ilo yalaɗi jaaƴe galle muɗum woni ɗo. E hey hitaande meɗen wiyeteende l'an 2009, galle ilo yalaɗi jaaƴe jeyi hoore mum ɗo o hoɗunoo ɗo. Koɗɗo en galle o ana wiyee Mamoudou Wage. O loomti galle ilo o hannde, kanko Mamoudou Wage o, omo wuuri, o maayaali tafon. O ka min nji'i ɗum fay rawane, min njehi to muɗum to. Kanko Mamoudou Wage o, kanko loomtiɗo galle ilo yalaɗi jaaƴe wonno ɗo, kaɓorɗe ilo ɗe ana ɗon. Geɗe keewɗe ɗe ilo yalaɗi jaaƴe accuno, so a yehi Mali hannde, so a yottike ɗo jaaɓal Gandega ɗo, njaaɓi ki kam yoori, natti yi'eede. Weenu ndu ɓeeɓi, weenu ndu natti yi'eede. Njaareende uddi weenu ndu, faa weenu ndu ka majji, ndiyam natti wonde ɗon hannde. Yooro waɗi faa ɓooyi, so fulɓe keɓiino mette, eɓe mbiya hannde de en miccitike jaaɓal Gandega. Sambam. Muusuuji ɗiɗi njaano hajju mbiimaami. Wooturu ndu saami e caakuru liɗɗi. Wooturu ndu saami e caakidi, saamdu e caakuru liɗɗi ndu wi ŋeew. Ndu to wi kori jam ko waɗi, o wi aduna o kala jiiɓi ko ya feni. Aan aduna muɗum jiiɓi. Min ka hajju am feewi mi hooti. Ɗo, so njaru hoɗaama, heddoto miɗen nokka jubbanɗe. Fadde meɗen fuɗɗude taariki o e ko nafata mo. E woni sababu meɗen e haalde taariki o. E neldana kam hen ceerno mo mbiimaami tuttaaɗe mum ngana totanooso o. Sabi woɓɓe so tuttaniima totanooso nanngete. Ɗo noddi ceerno Basiru Taal Luga. O woni Basiru Muntaga Ɗaha Sayko Umar Al Fuutiyu. Ɗo, so hoɗaama njaru, ana nodda ceerno Amadou Tijjani Ba, ɓii Alhaji Mamadou Seydou Madina Gunaasi. Ceerno mo mbiimaami kurusu muɗum yahayre pondero. Sabi so ceerno faamondiraali Allah, so o noddi kurusu o, répondeur mbiimi yaata. Woɓɓe hen kam fay message muɗum en Allah heɗotako. Ƴeew, min njaafike dimo joom dimaaɗi, jawdi hatta maayde. Korsa hatta maayde, yiɗeede hatta maayde, heewde suudu baaba hatta maayde. Min njaafiima Ceerno Mansuuru Baro, ceerno pellirɗo diina fi sabilillahi wa rasulihi. Ceerno aan e jihaadi Allah. Ceerno Mansuuru ɗaanike ɗaandaake gacce ñama kala en ñaagotooɓe. Ɗo noddi Ceerno Haalidu Buutanda bun Umaru Seydi Li. Mi yehi toon, mi haalani on, mbiimi tawi Idrissa Diallo en ndonii mo ronde baam muɗum, Wana accude faa baa muɗum maaya, so rona baa muɗum, rondo tekke baa mum fof yaada hen. Wana de, honno Ceerno Idrissa Diallo en ni. Mi tawi Idrissa Diallo ne wonaali misiide. Misiide woni so ɓii moƴƴo boni, cooyniiɗo ma fuu habbirane ma. Wiya, "Allahu akbar, o ko ɓii homo?" Wiye, "O ko ɓii kaari." Koni o baa mum na moƴƴuno o. Allahu akbar. Ko o maa mum moƴƴuno. O ko ɓii kaari yahata ɗo. Allahu akbar. Ɗum woni a woni juulirde koy. Garɗo fof juulan e ma. Mi tawi Ceerno Idrissa Diallo en lomtike Ceerno Khalidou Boutanda. Afel afo kan. Ɗo, so njaru haɗaama, Siidi Modibo Kan, min njaafike ɗum. Taaniraaɓe ñaaka, weeɗiraaɓe ñaamo, labaaɓe danewol ɓe kowolnaali darngal, jammirteeɓe Kan. Bara Cheikh Sala, ana jooɗi leydi Masina ɗo ko ɗo wiyetee Wuro Buubu. Ceerno Haadi Tal, o ne afo o roni. Amadou Haadi, mi yehi toon, mi tawi o roni. Wana accude faa maaya rondo tekke muɗum o, alaa. Ceerno Madani Muntaga, Talo Geɗo. Mi yiidi e muɗum hikka Samba Samba. O yo afo Ceerno Muntaga Tal. Mi yiidi e makko. Ñaagotooɓe e ñamlotooɓe e ɓamooɓe ñaama. So Ceerno ɗaanike galle mum gilla minuit, faa yi'i midi, fay gooto wi'aali ma jam waali, ɓam paɗe ma calminoya yimɓe wata yeewende warde ma. Tawanna yonaay, nde njonɗa fof paɗe keewan damal galle maɗa gilla weetaay. Mi tawi Ceerno Madani en, Yero Atumani Demba Bocar Alassane Malick Yero Demba en. Min ɓe ngoni yimɓe am. Ɓe ɗo ngoni seerenɓe am. Ɓe ngoni giƴiraaɓe am, ɓe ngoni waayiraaɓe am. Sirifi Makki Haydara en. Sukaaɓe jokkolɓe, hulɓe ŋacce, hulɓe gacce, taaniraaɓe kedde jamɗe, ɓe ngana taaniraaɓe kedde jaleeɗe. Cheikh Tall ɓii Ceerno Basiru Muntaga Ɗaha, hecci hanki min ngaɗi hiirde o wi Bocar, Hammadou Farna karna yimɓe ɓe, tindi tiiɗɗi, wakkati fuu heddoɗa haala, sabi nde Allah taguno aduna o Samba Sada Gangi. O noddi maleykaaji, o wi, "Mi halfini on addunya." Maleykaaji ɗi mbi, "Min mbaawa." O noddi jinneeji, o wi, "Miɗa halfina on addunya." Jinnaaji mbi, "Min mbaawa." O noddi tagore nde fuu gootel gootel, "Miɗa halfina on addunya." Ko halfina tagore nde fuu o wi, "Waawa." O noddi haala, o wi, "Haala, mi halfiniima aduna." Haala wi, "Mi jaɓi." Gilla nden, kala ko nanɗa feewi, haala feewni ɗum. Kala ko nanɗa boni e addunya, yo haala bonni ɗum. Ɗum saabi so annduɓe mbi, ɗemngal ma ko mbaroodi. So a moɗaali ngal tan ngal ñaamete. Min noon, so neɗɗo ana ɓatti hono Ceerno Aliou Thiam Wuro Soogi en, haana haalde so a maabo, haana haalde arabu. Arabu ka Ceerno Aliou Thiam Wuro Soogi en jeyi arabu. Arabu ka so tawi aɗa haala, Yero Atumani Demba Bocar Alassane Malick Yero Demba en, ɓe jeyi arabu. A haala kañum halfina tagore. Ɗum saabi geɗe nayi ana e addunya. So tawi ɗe eggi, ɗe ngonta ruttaade kasin Samba Sada Gangi. Wata Allah eggin hoolaare. So hoolaare eggi e bani Adama e neɗɗo, o wonta hooleede kasin. Samba, so konngol yalti e hunuko, wonta ruttaade kasin addunya. So wonki yalti e ɓanndu, minen mbiyata terɗe. Wonki ruttataako. So cuurki eggi e doccotal, cunkumal yiite, minen mbiyata yiite, gaa wiyata jeynge. So tawi cuurki eggi e doccotal, wonta ruttaade kadi. Oɗo kaseti, mbiyana kam boruuje. Saw saw e boruuje. Sampaate Saw en e Yero Boakary Saw en. Mbiya kaseti meɗen o ɓamama. Ma en kaal ko nafata fulɓe hikka, inchallah, iza radallah. Melga Mali e melga Murtani. Mbiya meɗe salmina ɓe. Salifu Mamoud Tafsir Alpha Saydou mo Ndendori en. Ismaila Samba Coyo en Ndendori. Mbiya meɗe salmina ɓe. E kañum e Abdoulaye Sall en, Boakary Hammadou Farana. A jammi ki Amadou Hampate Ba, won ko o haalno e fulɓe. Ɗemngal fulfulde, ɗemngal pulaar ana haani toppiteede. Nde o ɓamno alkule pulaar, o yehi to bammakko Alaji Seeku, kanko Amadou Hampate Ba o, kanko wiyete Amadou Hampate Ba Hamme Njobdi Hamsala. histoire makko ana yurmini sanne. Ñande bam makko Paate Pullo e kañum e Tijjani Amadou Seydou gonduno. Ɗum woni mam makko gorko, kanko Amadou Hampate Ba. Mam makko o no arduno Bandiagara. Faa no Allah muyri tariki makko yaltiri. O ɓooyi o yiitali no tariki makko o. Kanko Amadou Hampate Ba, o waɗa recherche. Debbo nayeejo gooto ana heddi e wuurde e leñol maɓɓe ngol. On debbo nayeejo haaltanimo tariki ngurdam makko. Mami waɗano e tariki ngurdam makko caggal hande. Nde o dartuno alkule, o windi, o waddi alkule, o waddi ɗum nokku ɗo wiyete UNESCO. Kamɓe yimɓe hewɓe, ɓe ngari e ɓe nokku UNESCO. Gooto fuu ana rokka émission ko foti haalde. Ɗemle jeegom janngeteeɗe ɗe, eɗe joƴƴina. Ɗemle joyi ɗe fuu mbindama, ɗemngal gootal ngal windaka. Ɗum woni Pulaar. Ɗe ɗo ɗemle jeegom ɗe ɓuri yaajude e yirwude e alɗude e ɗemle kaaleteeɗe addiña o fuu. Ɗemngal gootal ngal ana wiyee France. Ɗemngal gootal ngal ana wiyee Arab. Ɗemngal gootal ngal ana wiyee Anglais. Ɗemngal gootal ngal ana wiyee Kisoyli. Ɗemngal gootal ngal ana wiyee Lingala. Ɗemngal gootal ngal ana wiyee Pulaar. Ɓe mbi Pulaar kam min mbindaali. O wi min mi waddani on Pulaar. O itti alkule ɗe, o itti e Pulaar ɗe, o holli ɓe. Ɓe mbi mo Amadou Hampate Ba, mbele ɗe ɗo alkule, ɗe ɗo tan ana mbaawi janngude Pulaar no foti yaajude ni e heewde ni. O wi ana foti, ana waawi. Ɓe lamndimo o hokka dalili. Ɗo so wona dalilu windetaake ɗo. O wi dalilu ɗemngal fuu bindangal won alkule ɗe luɓi, won bindol ngol luɓi so wattata e mum. So aɗa winda Arabu, Arabu won ko luɓino. So tawi ko Anglais, won ko luɓino. So tawi ko Faransi, fay ɗemngal gootal windaka, tawa luɓaki fay e gootal. Ɗemle amin ɗe min bindi alkule ɗe ngala e Faransi, ngala e Arabu ɗe ana ngoodi. Keddiɗe ɗe min luɓo min luɓo alkule e yoga e Faransi. Ɗe ngala e Arabu, min luɓo yoga e alkule e Arabu. Ɗe ngala e Faransi, min ndendina ɗum e alkule min bindi e Pulaar ɗe. Ɗen so tawi ɗe mbindama, fay so tawi jinna yaaɓi e njaarendi, ana ɓenna, sa a nani dillere muɗum tawan aɗa wawi windirde ɗum e Pulaar. A nden woni nde ɓe mbimo an Amadou Hampate Ba. Hoɗum nelma, hoɗum saabi so gadduɗa aɗa winda Pulaar? Hoɗum saabi mbinima aɗa yiɗi Pulaar sanne, aɗa yiɗi windude Pulaar sanne? E hoɗum woni Pullo? Nden kanko Amadou Hampate Ba o wi ko yiɗnimo windude Pulaar. Allah adi haalde nde tagannode, Allah adi wiide nun wal qalam. Mi wondiri kuɗol e kañum e toɓɓere bindol. Mi waɗi, mi wondiri kuɗol e bindol. Nde Allah adi wondu ɗum nde, o wi ɗum ana nelimo kanko Amadou Hampate Ba o. E wiide o windan Pulaar. Ko jokkiti hen Alhaji Oumar Kodda Adama Aissa. Sayko Oumar, o wi nde iwno hirnange ana fayi funnange. Neli e Hammadou Abdoulaye Souadou. O wi so o rottike, omo yiɗi kanko e Hammadou Abdoulaye Souadou ɓe mbinda ɗemngal ko wiyete Pulaar. Hammadou Abdoulaye Souadou namni yimɓe ɓe, kori o yahay? Ɓe mbi o ɓenni Ségou. Hammadou Abdoulaye Souadou wi, "F, Allahu akbar. Min jiidata kasin, Allah ñaaway. Sabi min e makko min jiidata kasin. So tawi tan o ɓenni, min e makko min jiidata kasin aduna." Nden kanko Amadou Hampate Ba o wi ɗiɗi. Ɗum ana neli kam, sabi mbini kam e windude Pulaar. Tati, o wi Cheikh Ousmane Fodi Sokoto. Noddino ɓiyum gorko bellowo. O wi bellowo ar wallam. O wi wata a wadde ko ganmi ko. O wi hoɗum gaɗɗa? O wi min mi roni nenam tan. Mi walli suudu nenam, kono mi wallali suudu baaba. O wi hoɗum waɗi? O wi min ɗemngal nenam tan billumi, sabi Cheikh Ousmane Fodi yumma o ko arabe. O wi min ɗemngal am, an gandal am fof, e ley arabu bindirmi. Ɗum woni andal am fof, arabu bindirmi. An, miɗa yiɗi mbinda arabu, mbinda Pulaar, a nani? O wi laamuji ɗiɗi laamete e addiña o. Laamu diina e kañum e laamu addiña. Laamu diina o wata ɓeyda hen fay e hunde. Diina jaɓata ɓeydede. Kosan jaɓata ɓeydede. Kanŋe jaɓata ɓeydede. Kaalisi daneji jaɓata ɓeydeje. O wi wata ɓeyda e diina Allah ka fay e hunde. Hunde fof ko ɓeyduɗa e diina, ko jeeya ka en wiyete ittu. O wi Pulaar, o wi kanŋe ɓeydetake. Ko ɓeyduɗa e kanŋe fof wiyete ittu jeeya ka en. Ko ɓeyduɗa e kosam fof wiyete ittu jeeya ka en. Kaalisi danejo ko ɓeyduɗa e mum fof ittu wiyete jeeya ka en. O wi mbinda Pulaar. O wi aɗa laamo yimɓe aduna. Yimɓe aduna ɓe laamotoɗa ɗe. O wi ya andu. A, Ɗo ana weɗanno toorodo Salifu Mamoudou Tafsiru Alpha Saydou mo Ndendori. Ɗo ana weɗanno Demba Samba Wuuri mo Bakkel o. Min barooɗe ladde sukaaɓe jokolɓe jogimi. Ɗo ana weɗanno Abdoulaye Sall mo Ndendori o. Mbindana kam ɗiɗo kasetiji Samba Sada Gangue. Neldana kam hen Ifira Ba Huseyni, Ba Huseyni Mamadou mo Gangel o. E kañum e Ousmane Samba Hammadi mo Kumandaw o e Samba Camara en groupe aji am ɗi. Mbiya miɗo salmina ɓe. Aljuma Moodi Jara en. So mi yettike leydi France, balɗe seeɗa mbaalanmi Alhasan Maliki Dia en. Ndendina kulle. Mbiya kam Boakary wata ya fay nokku. Jaawo Dia. Jaawo caliɗo yawaare. Jaawo Dalli e Birama. Babba Ñama Kale e ñaagotoɓe. Bamba ɓiyum, Bamba ɓi janam. Sa yehi toon Alhasan Maliki Dia en e Mariata Dia en, ɓe ndendina kulle, mbiya Boakary wat tampu yillade. Sa ari ɗo tan min dokkete hunde goota. Kono ko neɗɗo yaara dawal so ɓooya ko njaatigeɓe moƴƴuɓe woni ko a hawray. Wallahi sa hawri e njaatigeɓe moƴƴuɓe laawol maɗa ɓooyata hoota law. Joni noon du'awu tan ngarnomi Samba. Jawdi hatta mayde. Korsa hatta mayde. Yiɗede hatta mayde. Hewde suudu baba hatta mayde. Selli Hammadi Boakar. Selli Gise du'awu muɗum ngarnomi. Dewgal waɗi kutiya waɗay. Allah ñaawi. Allah wiyali nelaɗo sallallahu alaihi wasallam so wona geɗe joyi tan. Muhammadu, wuur ko mbeleɗa fu. Yanane de ka maayo. Wallahi ko nguurɗa fu a maayan. Muhammadu, mo mbeleɗa fu jiɗa e addunya. Yanane de ko jiɗɗa neɗɗo fu so juuti balɗe. Dañande ceertuɗon. Ma a yehi a accimo, ma o yehi o accima. Ma a yehi a accimo, ma o yehi o accima. Muhammadu, gollu kala ko mbeleɗa e addunya. Yanande de neɗɗo yoɓetake addunya so wona golle mum tan. Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, saɗa yiɗi yiɗede wan ko moƴƴi, gaɗowo ko moƴƴi heewa añede. Muhammadu, saɗa yiɗi towal addunya, famɗu ɗoygol jamma. Mo famɗi ɗoygol jamma, fay so woni gujjo, wiyete kanko woni mawɗo wuyɓe ɓe o, o wonata dokkorteɗo o. Min jaafima Selli Hammadi Boakar, Selli Gise, min jaafike ɗum jawdi hatta mayde. Ɗaanike ɗaanodake gacce ñama kala ene ñaagotoɓe. Mi yaafike maabo debbo o. Du'a o makko ngarnomi Samba Samba. Fa hande de miɗo wiya on pulaaku kalifa mon Allah. Abdourahmane Mody Dia en. Mi ƴaŋi ɓe, mi du'anike ɓe. Mamadou Saydou Elimane en. Torodo mo jaɓata ma bo yara koyɗe. Keesi buso. Keesi fenata. Hulata, haɗata, firtata aadi Allah. Ƴeew so neɗɗo bambike e caggal. Haruna Dia mo Boso yaaɓe o. O, Burkina Faso woni Samba Sada Gangue. So neɗɗo bambike caggal ɓe ɗo rimɓe. Mbele jomum ɗum ana tampa e ñaagu nde tampata. Nokka hokka. O woni Haruna. Dokko Jalowo. O woni Haruna Dia. Omo jooɗi leydi Burkina Faso, sa yehi toon, a tawan mobelaji ɗi, otoji ɗi, ana ngaɗi ñiiƴe ñiiƴe. Ñaagotoɓe ɓe, e ñamlotoɓe ɓe. Hey, sa hawri e golla e makko ɓe tan, kumdan haaju maɗa cikka Haruna jiiduɗa. Nde Haruna Dia Burkina, Haruna Dia mo Boso yaaɓe o, wallahi, Samba Sada Gangue nde o accitinno kam nde. Mi dogu kurtu, mi waynodirali e makko, mi sikku o tetan. Nde so wona o noddi kam e téléphone. Oyi ma bo hoto gonɗa? Mbimi mi hooti. O wi aɗa cellina, a hooti en mbaynodiray. Mbimi mi sikku ko dokkuɗa kam ko a tetan. O wi mi tetata ma bo. Min meɗa wowi dokkal. Tawan an wowi ko wawa hokkede kaɗɗe, kaɗɗe kewɗe. Ɓe e Saydou Kane Gabo en. Saydou Mamadou Harouna. O jimo e télé hecciyanke. Kanko tan goto wardi avion Madina Alheri. Ñooro mango. Ɓe ɗo so tawi neɗɗo bambike e muɗum en wajibi jomum haran. Habibou Ali Umaru Elimane en. Habibou Silla Gabo. Adama Ousmane Diawel en. Min ɓe mbambimi e muɗum. Saydou Mamadou Agna en. Haala Amadou Hampate Bango ne. Amadou Ham Sala Hammen Jobdi. Haala makko gonɗen mum. Miɗa jillondira haalaaji mbele gooto fof eɗen keɓa heen ko nafaten. Wata kayse de timmoyde law Samba Sada Kaŋŋe. Nden kanko Amadou Hampâté Bâ o ɓe lamndi mo. O wi Seeku Usman Fuuti Sokoto wi mo aɗa laamo leƴƴi tati. Aɗa laamo Fulɓe, aɗa laamo Ɓaleeɓe, aɗa laamo Aarabeeɓe. Gooto fof aɗa jogii no laamorta ɗum. So aɗa yiɗi laamaade woɗeeɓe, ɗum woni tuubakooɓe, kala ko ɓe mbii ma waɗ, wata lunda konngol maɓɓe tan an ka. Ko ɓe mbii ma waɗ fof jaɓ. So tawi a jaɓi sariya maɓɓe, ko ɓe ndogni e maaɗa ko fof a waɗi tan, ɓe ngonan maccuɓe ma. Ko mbiɗa fof ɓe ngaɗa. Noon ngatta so mbowra e kamɓe tuubakooɓe. O wi saɗa yiɗi laamaade ɓaleeɓe, o wi ɓeen ka a waɗan kufuna toowka, wata ndenndina rewɓe e worɓe. So wona ñande fijirde waɗi,